wi'en ko balɗe jeego maa balɗe jeeɗiɗi, ɗon haray wonaa yo juulu, wonaa yo hooru fewndo ɗen ɗon haa wiide moodi makko so tawii ko jommbaaɗo. Si ɗon feƴƴi, ɗen ɗon balɗe ɗe o wiide, hay si ɗen taƴaali, haray ko yo looto, o fuɗɗo juulugol, o hoora. Si tawii ko fewndo hoorugol. Waktu bee waktu o salliganto. Loototaako waktu bee, kono o salliganto waktu bee, wa billahi tawfiq. Naam, o waawa waɗde kollum taw ɗo e ko winndaa ko arata. Naam. Wawɗo amo kay, amo kollum. Kollum. Onon no hakkunde ɗo. Naam. E jooni, oɗo ene sonnaajo mo tawta ka suumayee, ñallal ngal haray mo laaɓi, jemma ka huntagol maa ka sullagol ɗan ƴiiƴan ɗan aroya. Ko e nder période ko o woni yiide kon ɗum waɗi ka hari balɗe ko wonno yiide kon timmi. On ƴettee règle o, so tawii balɗe ko wonno yiide kon timmi, ko watta ɗo yahara ko jooni o ndaaray si couleur on no serti, ɗum ɗon naa yo bonto hay huunde. Ɗan ɗon ko tawde ko ƴiiƴan ñaw. Bee o annda on, eto o annda law aada makko o. Si variyoyi, o mahoto e hoore aada on, si tawii ƴiiƴan ɗan sertaali. Si couleur on serti, ka fewndo o ƴetta couleur on ka woni mbaadi ƴiiƴan fiilayooru, ko o konta ko fiilayooru. Ko woni mbaadi ɗama, o konta ɗum ɗon ko ƴiiƴan sonsagol. Billahi tawfiq. Ɗum woni ɗo kadi, est-ce que sonnaajo no waawi naatude ka nder juulirde jooɗo? Hara ko sonnaajo fiiliiɗo. Ko ɓe lanndii ɗoo, sonnaajo fiiliiɗo so naata ka nder juulirde jooɗo, ko haani kon hara o naataali ka juulirde o jooɗi. Ɗo woni karamokooɓe goo, Cheikh Albani e woɓɓe goo no yaari wonde no dagi. Kono ko ɓuri sellude kon dagaaki ka o naata o jooɗo. Si ko rewgol feƴƴa maa argo ƴetta piihu ɗum yiito, na mara ɗo no dagoo, kono naatugol jooɗo ton, ko ɓuri sellude kon ko wonde haray o maa yo naatu o jooɗo ka juulirde o, billahi tawfiq. Ɗum ɗo sonnaajo jomba, siki hara moodi makko alaa mo tigi tigi on satisfaisude. Wo jooni noon si yehi haa tawi o hewti e nokku goo, tawata saha won to o yippande ko honno gerrata. Si kaana noon lanndal ngal. A joppa. Si tawi ko noon lanndal ngal, si mi faami. Yo lanndal ngal o wii ɗo kanko no faamirno ko sonnaajo, ko ƴettaama wonde e moodi makko. Kono ani moodi makko alaa mo e yonnande. Haa ka o faalaaɗo, moodi makko alaa e hewtinande mo ɗon. Yahi non haa faale on jooni tigi on ɗuuɗi ko moodi makko, woni heɓde juuɗe moodi makko kon alaa yonde few. Honno o watta? Yo muñño, muññora ɗum ɗon. Si tawii yahoyi haa tawi o waawataa few, yo totto hoore makko. Naa taw yo timminira nokku goo. Maa tawi mo anndi woɓɓe goo, waawɓe jonnude mo haa yona, o wi'a o yaha tun gaa. So o waawata, o tawi ɗum ɗo o waawata muññorde on seeɗa ko moodi makko, ko heɓata juuɗe moodi makko, ko yo totto hoore makko, o hetta hoore makko, ndaara so heɓoyay goɗɗo goo yonnanay ɗon. Kono noon ɗum ɗon ɗum newnantaa mo dow yo waɗu ko boni ɗum. Naam. Ɗen est-ce que wo ka nder l'islam si tawi no jaɓi jouugol théâtre, si l'islam no newni waɗugol théâtre? Ɓe lanndi o so tawi l'islam no newni waɗugol, newni waɗugol théâtre, jouugol théâtre, théâtre. E ɗum tamsil. No newna, no ronka newnude. On théâtre wonaa ɗo joué. Ko honɗum ɓay anndi théâtre, tamsil, haray no woodi ko ɓe faala hollude yimɓe ɓe. Ɗi filmuji fof, haray objectif no toon, ko fii honɗum o film wona joué. Bon, si tawii ko ko moƴƴi wona e holleede ka théâtre, na sabotugol diina, na wowlugol haalaaji palkareeji, wona hollugol bonkiiji, hollugol no wujjirtee, maa no jeenirtee, no gasaji waɗirtee hakkunde worɓe e rewɓe, maa ɗum. Ɗum haray no dagi. E masalan, no woodi théâtre ji goo, ko fii janngingol yimɓe ɓen ko honno sonnaajo ne'irta fayɓe, maa woɓɓe no joua kadi théâtre ji ko hollugol ɓe ɓayde bandi je ko honno ɓe ɗaynirta jiwɓe goo, fii no ɓe henndora ɓe. Ɓe faamina jooni kamɓe ko Europe ɓe woni, maa ko Amérique ɓe woni, maa ko milliardaire ɓe, tawa ɓe mara hay ka kunna ka lingi fuu to. Bon, ɓe cooba ɗon jiwo on no ɗiɗo, miɗo ari ɗo vacances, ko naa mi tawgotooɗo, vraiment, ko no Lagine ɗo, ko ɗum ɗo nii. Ɓe ñeeñina ɗo maa, ɓe henndo jiwo on, ɓe njaatoo mo, ɓe wonda e makko, no gasa wonno ɓe heɓina mo ɗo, ɓe suuɗo. Woɓɓe goo no hollirde sifa ɗi théâtre ji, si ko ɗum ɗum haa e ellaare. Woɓɓe goo no hollirde jiwɓe goo no miila hafeji. Si innama ko ustaad, ena ustaad kadi ko honno ɗum gollata? O, ko duɗal o jogii to, duɗal. Nani ko pay. Kono o ƴetta ɓiɗɗo mo falon ɗo, o fali mo e heege. Awa, si innama haray ko monsieur Sow, ko honno ɓe gollata? Ɓen ko ka mine ɓe gollata. Ma ɓen no jogii import export. A yaani otowal ngal ɓe dasata? Non, o naati ɗon haray ɓe ka wuura. Jooni noon, ɓe joua théâtre ji ko yawɓe ɗon ɓe, ko ɓe sikki kon ɓe rokkata wetto. Ɓe sikka no rawata no mbawde kilo. Wallahi no woodi woɓɓe goo ka cuuɗi, no climatiseur, kono munna. Wonaa climatiseur on tun munni. Sifa on ɗum, anndingol yimɓe ɓe wonde hee, mo alaa hannde no heɓa janngo. Ko ɓuri moƴƴude ɗaɓɓude ko moƴƴude jikku. Huloowo Allah, jogiiɗo diina. Si ko sifa, jougol sifa ɗum, ɗum haray ella alaa. Mi maanaa si ko hollugol yimɓe ko moƴƴi, renna ɓe ko moƴƴi, nodda ɓe e jikkuuji moƴƴi, e boko ɓayagal e hersa e anngal yiɗugol aduna on haa feƴƴita, haray ɗum ɗon ella alaa ɗum. Amma si ko e théâtre ji ko ɗi annduɗen, haray ɗum ɗon haa ko dagii ko lillahi tawfiq. Ɓenni ɗo kadi o, est-ce que no sellana sonnaajo tiggiiɗo ka o tiiro photo, o posta Facebook, ma ɗum e ko nanndi e réseaux sociaux? Ɓe lanndii ɗo, tawa mi filmito ɗo fii, ka fona filmé ɗo ɗo. Ɓe lanndii ɗo o si sonnaajo tiggiiɗo, si no sella ka o tiiro photo, o lansa ka Facebook. Ɗum ɗon wonaa ko dagi, anndi ɗi photooji. Albala'uuji goɗɗi goo ko e ɗi photooji, ko e ɗi woni. Ɓay dagaaki ka o daroo yeeso worɓe jananɓe, o kiinora ɓe, winna ɓe hinola, ndaaree la. No dagi, o ara tawa sukaaɓe no dari nii e to, o ara ɗon, o daroo yeeso maɓɓe ɗon, o winna ndaaree la. Ɗum no dagi? Dagaaki. Ɓay ɗum ɗon dagaaki, o bukagol photo makko, maanaa ko wi'ugol awa ndaaree la. Si goɗɗo goo ndaaroyii mo ɗon, tawi himo laɓaa, ɗum memmini faale makko ɗon, o yahi, o yanoyi e debbo goo, o waɗi zina. Kanko debbo bugiiɗo ngal fotowal ɗon, kanko kadi o heɓay ɗon bakkal. Pellet. Allah wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Fo sonnaajo aslan ko fitina wonande worɓe ɓe. Ko fitina waɗanaaɗo dey. Ɗum waɗi tawa on tigi bugoto ka Facebook, fes photo muɗum yo tetto few. Woɓɓe ko ɗum ɗo woni e susirde haa yiitoya on tigi. No, miɗo yiɗi o photo debbo ka ɗum ɗo. Ene. Aɗa anndi o? Ii, no, miɗo anndi o ka woni. O, ko nokku ko baya ɗa o hoɗi ka ɗum. No, tindina, walla mi yiɗa. Wonde ko ɗum ɗon, ko non relation, ko ɗum ɗon woni e arde e ɗin photooji. Donc, haɗata on tigi waɗu e waɗa hoore mum jurol, ka yimɓe ɓen jokka haa ɓe hewta mo, wa billahi tawfiq. Naam. Ɗum o sonnaajo aran mari boobo, boobo o wulla e fanni. Est-ce que no sellana mo ka o retarda julde nden, haa o heɓa no boobo on fankira ma o heɓa ko dankanoo? Bo sonnaajo ɓeyɗo tawa boobo on wulla e moƴƴi, si no sella ka o nenda julde nden, haa o heɓa ko dankanoo boobo ma boobo ɗaano ma heɓa no ɗumanora. Naam, haray si tawii waktu julde nde yaltata, waktu farilla o si yaltata, haray no waɗɗii mo yo nennu, puisque mo ɗaɓɓa julde, ko ronti ko hulu Allah ka julde, ɓernde makko nde wona ka julde. Si tawii boobo no wullude, ɓernde makko nde wonata ka, tabita ka julde. Ɗon haray maa ko ɗum ɗo yo accu haa tuma o heɓi ko dankanoo boobo makko, ma boobo makko on fanki o. Si ɗum addata yaltugol waktu o, waktu on no yaltugol no neeɓi. Anndi fana, si wii ko 13h30 fana, waktu fana suɓaaɗo on fuɗɗoto, ɗon haa 16h30, hakkon ɗon fof no gasa ɗon, hakkon ɗon aran tigi heɓi ko danko boobo ma boobo on fanki ka. Aran sala kadi wonde 16h30 ɗon, haa 18h20, ɗon ko waktu suɓaaɗo. Donc, haray ko wona non non, si tawii ko non, haray on tigi happo haa boobo, o heɓa ko dankanoo boobo, o ɓenna. Ɗo sonnaajo marɗo nawnaare, aran susta memude hoore makko nden. Wo ko honno lootortoo janaaba? O sonnaajo tawa susta memugol hoore makko nden, wonde nawnaare, honno lootortoo janaaba? Ɗo ko wiide docteur ɓen ka médecine, o lanndooɓe. Yo ɗaɓɓu lekki taw asla. Si tawii ɓe toŋanii mo few ndiyam memugol hoore makko nden, ɗon haray ko yo taama. Haray ko yo taama. Kono, ɓe o anndi, ɓe o yiidata e docteur ɓe ka médecine ɓen ɗon, ɓe consulta mo, ɓe yeetoo mo ko honɗum woni honɗum. Ɓay wonde on tino sikka e jooni, nde nawnaare ko waɗa mayre ko ndiyam, tawa waɗa mayre na ndiyam few. E on tigi so nawni ko yo ñawndo, wa billahi tawfiq. Kadi wo sonnaajo ara, goɗɗo ara ɗa mari kawtal. Jooni, kawtal joma on o yiɗaama. Jooni an ɗa faalaa yo jokkondiru huuwondiron, kono o ño'ete, o waɗa ma piiji buy, an ko honno ara e ma ɗon gerdata? Ɓe nganndi ɗo sonnaajo e kawtal mo, ko faanda kawtal ɗo ko siina taƴini. Hara ko siina makko yiɗaamo. Kanko ko faalaa ɓe jokkondir, kono siina makko faalaaka ɓe jokkondir. Siina makko ño'ay mo, no fiiji no nder ton, mi anndi ko woni hakkunde siinirɓe ko. Ɗon no woni kadi. Ko honno watta kanko ko yo waɗu ko moƴƴi. An keto, tawa kala ka yewtoyaa a hettay goonga. Waɗu an fii no moƴƴina. So o fotti hiwro mo, si a mari okkol mo, wota ño'u mo fes, fii o ño'iima an terto. Kala ko wamma ko boni, accu ɗon. Goɗɗo ko anndata e Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, miɗo wondi e kawtal, ma enɗan an, si mi okkoray ɓe, kamɓe ɓe okkotaano. Mi hiwroto ɓe, kamɓe ɓe hiwrotaako. Mi yahay ka maɓɓe, ɓe yahataa ka. Mi jokkoto e maɓɓe, kamɓe taƴoɓe. Honno mi watta?" Nelaaɗo maaki, si tawii ko no wawɗaa, no wiiɗaa ni ko ni wawɗaa, fa ka'annama tusibuhum manna. A sikkay ko ndoondi wulndi wonɗaa ɓe yarnude. Ɓe maanaa, o wi'i Allah seerataa no wallude ma, fanni hiɗa wayli. Hara yo eto no moƴƴira, o ɓen ko ko waɗi ko, ko ɗum Allah yoɓata. Allah, so a muññike a waɗi ko moƴƴi, Allah wi'i, "Inna Allaha ma'a sabirin. Inna Allaha yuhibbul muhsinin." Allah no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen, Allah no wondi e muññinɓe ɓen. Wa billahi tawfiq. Ɓen ɗo sonnaajo jommbaaɗo, hara moodi makko waɗan sirku, o yahay karmuko. Wono o wowli haa o ronki, o yeɗike mawɓe kadi ɓen ɗon kadi o laala. Naam. Sonnaajo jommbaaɗo, moodi makko yahay karmuko, waɗan sirku. Jooni noon o wowli haa o jaɓaali, o yeɗike mawɓe kadi jaɓaali hay fus. Jooni ko honno watta? Ko yo jooɗo ɗon, kaa ko yo yaw ka maɓɓe? Sonnaajo, tawi moodi makko waɗa e shirku, yaha e karamoko. Mawɓe makko ɓe, kanko sonnaajo on fayda, tawi ɗum kañum ŋaŋaa ɗum, maɓɓinaa ɗum, ko honno o watta. En tout cas, dagaaki ka o wonda e oo ɗoo gorko waɗoowo shirku, sifa ɗin ɗon shirkuuji. Yo eto haa gorko on acca, si wonaa ɗum, o eto ɓe serta. Ɗum woni ko haani kon. Yo itte noon ɓaawo mawɓe makko ɓe, ko jeeja makko ɓe, si ɓe haɗu mo, si tawii ɓe haɗii mo, ko jaɓaali fes accude, ɓe eto ɓe senda ɓe. Wa billahi tawfiq. Woni ɗo, wo est-ce que no sella ka on tigi waɗa du'a ɓaawo kala julde farilla? Waɗugol du'a ɓaawo kala julde farilla, towna juuɗe ɗen, karamokooɓe buy, e karamokooɓe salaf, ɓe ɓeydi ɗum tabitaano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɓuri moƴƴude du'agol ko hakkunde ka noddinaaɗo e darnaandu ɗum. Aɗa manki du'a, du'aaɗo hakkunde darnaandu, hakkunde noddinaandu e darnaandu ɗum, on du'a ruttataake. Ɗon ɓuri moƴƴude du'agol. Wonaa ɓaawo julde nde. Woɓɓe no inni si tawi on tigi du'ike o townaali juuɗe ɗen, ella alaa. Kono townugol juuɗe ɗen du'o, duumoo e ɗum ɗon, battane julde kala, a ko ndaaraa kon Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam ka ko waɗaali ɗum. En anndi ɗum, ko ɓuri moƴƴude kon ko ko Nelaaɗo wannoo kon. Billahi tawfiq. Lanndal hikkiigal nanngal wo sujudeeje ɗen ka Qur'an, si tawi woni sonnaajo no rewtaade, hara o hunjoto on. Jooni noon o hewti sujudeere, no waawi sujjude? Laaɓi, no laaɓi. Hara o laaɓa. E sonnaajo wonɗo e reftaade Alqur'aana tawa o wondaa e laaɓal. O janngi, mo reftaade Alqur'aana, o hewti ka sujudeeje ɗe, wonɗo miɗen anndi sujudeeje no woodi e Alqur'aana. Aayeeje goo e nder corteeji goo, so a hewtii ɗon ko yo a sujju. Wiya Allahu akbar, sujja, ɓantoɗaa. Ko ɓuri selde ko, ko ɗe 15. Wano Imaamu Shaafi'i maakiri noon. Imam Malik maaki ko ɗe 11. Abu Hanifa men ko wii ko ɗe 11. Imam Ahmad wii ko ɗe 14. Kanko o ittintini, kanko Imam Ahmad, won sujude wonde ka Suuratu Saadi nde. Imam Malik ittintini ɗimmere nde ka Suuratu Hajji. E tati ɗe wonde ka simooje e daɓɓe, wonde ka Najm e ka Inshiqaq e ka Alaq. Kono ko selli ko nden ɗon fof ko azaayi. Si o hewtii ɗon, si o aldaa e salligi, yadde o sujjay. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓe karamokooɓe no inni sujuudu tilaawa no shartinaa yo taw on tigi wonde laaɓa. So on tigi aldaa e laaɓal, yo janngo o feƴƴa. Ɓay sujuudu on ko juz'un min as-salaat. Wa salaatu tushtaratu fiha at-tahaara. Ɓuri moƴƴude hara o sujjaali, si o aldaa e laaɓal, yo kontin tun o jannga, wa billahi tawfiq. Ɗin noon, ɓeydi ɗo kadi sonnaajo, jooni goɗɗo no jombi sonnaaɓe ɗiɗo, oya no ko sowiiɗo. Jooni haray mo faalaa piiji buy. Ko o soodani noon on sonnaajo sowiiɗo ɗo wo, haray o soodanay oɗa kadi mo sowaaki. Ngal lanndal ngal ko gorko jombuɗo sonnaaɓe ɗiɗo. Goɗɗo e ɓen sonnaaɓe ɗon sowike, ƴetti reedu. En anndi sonnaajo sowiiɗo haray mo hatonjini e ñaameteeji spécial. Wonde ñaameteeji goo mettitay mo. Jooni non, kala ko on ɗon sonnaajo sowiiɗo, ko o soodanaa, oɗa mo sowaaka kadi o soodante, o oya. O anndi adlu e tamasul no setti. Fotugol e nuntugol naa gootol. Ko woni nuntugol ngol, ko waɗangol mo bee ko haqqe makko, ko haani kon. Ɗoo, nunɗal ngal ko on ɗon sonnaajo sowiiɗo wonɗo e fewde, ko waɗangol mo besoinji ko hatonjini kon feere. Oɗa kadi ñande o ƴettoyi reedu o, waɗana mo ɗum kanko kadi. Ko ɗum woni nunɗal ngal, ko ɗum woni muwasana on, adlu on hakkunde maɓɓe, wa billahi tawfiq. E ɓeni jooni ɗo sonnaajo, si ko o monano moodi makko haa o inna, jooni so jibini, ɓe sertay. Moodi makko taa ko sowiiɗo. Moodi makko noon kadi inna awa gasi en fotti, inna min kadi inna awa. Jooni noon so jibini jooni, ko hono noon ɓe jarata? Ɓe yiɗo sonnaajo sowiiɗo, kanko e moodi makko ɓe yeddondira haa o monano moodi makko, o inna si mi jibini ɗum en seeɗa. Moodi makko inna ano e juuɗe ma. Ɗo, ko ɗum woni at-tamlik. Jeyingol ɓeyngu muuɗum cergal. No woodi takhyir, no woodi tamlik. Takhyir ko wi'gol ko ndaaro ko ɓural ma o waɗa. Si gorko wi'i ɗum sonnaajo, sonnaajo wi'i ni, awa ko ɓurani mi ko en seedu ɗum nde en seedi, haray cergal waɗi. Alhamdulillahi. Taw noon taw wi'i ɗum noon, kono nan. Noon taw waɗ ɗum few. Ɗo wiyetee takhyir. Tamlik on ko wi'gol jooni, murallu no e juuɗe ma. Kono ɗo ni, jaɓanii mo. Si debbo on jibinoyi, jibingol ngol tun senndataa ɓe. Ko so o wii jooni, awa ɓay mi jibini jooni en seedii nani. Ɗon haray woni cergal. No gasa nden mo jibina haray tension ji ɗi jippike haray ko fii no ɓe dankora ko ɗum ɓe woni. Tañinaaki o wi'ay ɗum haray jooni awa. Ko wi'unoɗen ko ɓoyatuma. Jooni haray min jooni mi siñii ɗum ɗo jooni en seedii. On fof mo haray ɗum ko wiyetee tamlik, ko jeyingol ɓeyngu muɗum cergal ngal. Wabillahi tawfiq. Ene ɗo sonnaajo wonɗo yiide farilla makko mo juulay furi. Ɓe lanndi o sonnaajo wonɗo yiide ƴiiƴam mum, ƴiiƴam farilla mum ɗan, si tawi o juulay fure. O wayi juulugol fure no wawa juulugol julde farillaaji ɗi. Ko bee tawa on tun wondi e laaɓal. Sellata ka on tun juula fure o, tawa o laaɓal. O du'ano mo non, du'a on tun. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Kono julde no fure julirte non, Allahu akbar. Jannga Fatiha, Allahu akbar, juula en sallallahu alaihi wasallam, sallu Ibrahimi, Allahu akbar, du'ano fure, Allahu akbar, salmina. Ɗo on tigi watta ɗo, si wonta e salmini. Kadi si tawi ko sonnaajo o ko laaɓa, ko billahi tawfiq. Woni sonnaajo o ñawlo suumaye. Jooni noon o ronka yoɓude haa suumaye goo kadi arta kadi. O ñawlitoo ɗon kadi. Jooni ko honno o joonata? E wi sonnaajo o ñawlo suumaye, o welsindo yoɓugol haa suumaye arta kadi, o ñawlo kadi e ɗum ɗon kadi fayi, o ñawlo o watta ñamaande hinde nde, honno o watta? Ko yo yoɓoy. Jooni noon si ko welsindaare o waɗi haa o tawtindiri suumayeeje ɗen, kala mo ko ɓe figuɓe no wi'i, si mo yaadira ko yo ñammin ñallal ngal o yoɓi kala miskiino. So mara, yo yoɓu. Amma si ko ngal to ngon jokkondiri haa suumaye tawti suumaye nduya, ko ñawlanoo ko, kono ko ngal to, wano ko nawnaare, maa ko reedu, maa ko muyningol, taƴondiraali, ɗum no haray, nde o heɓi feere yo yoɓu, ko yoɓa yo hara o ñamminaali, ko billahi tawfiq. Ɓennu o jooni ɗa mari e moodibbo mo juulata, haray ko honno gertata? Ɓe lanndi ɓe o mo no mari moodibbo mo juulata, ko honno o gertata? Ko yo mooɓu bagage makko ko yalta. Yo. Dagaaki wondugol e gorko mo juulata. Mo juulata o ko keefeero. Ko billahi tawfiq. Ɓennu o jooni o maaki jooni fii oɗo gorko hara no faala sonnaajo. Seki hara ko ko boni, sonnaajo on salo. Wo jooni noon haray no dagii on ɗon noon gorko ka jombita mo kadi. Hara ko jooni ko dewgal. E wiide naane o jooni gorko, ƴette soojo faalaama sonnaajo ɓe ɓuru. Kono tawi sonnaajo kan o ƴette bariijo, jaɓanaali mo few. O faala noon jooni yiltoy ko jooni naatira ka dambugal jana, jooni yo ko jombugol mo faala. Si tawi hara on dagii ka ɓe jombidira. Wi on jaɓi, kono anndi mum ko njaatotooɗo woni mon jombude. Si o ɗaɓɓiroyi debbo goo, ko o ɗaɓɓiri mo kon, no gasa o ɗaɓɓiroya goɗɗo goo, hara on non ka wiyay ɗum, bisimilla, marhaba. Kono no dagi ka ɓe jombidira, no dagi, madama ɓe waɗaali zina, on no dagi ka ɓe jombidira. Kono, foti hara na on ɗon ko suɓi yo wonu baaba ɓiɓɓe makko ɓen. Naam. Woni ɗo jooni hara jonnay goɗɗo goɗɗo, so ɗo sa okkii mo ni, kan kadi o waɗana ma kadi. Tuma waɗanɗaa mo goɗɗo, kan kadi directement o wattante. Yo haray, est-ce que no moƴƴiri noon ka l'islam? Lannal ngal ɗo o wi'i, goɗɗo waɗanaama ko moƴƴi tun, kan kadi o yoɓite moƴƴere nden, fayda ɗon e ɗon, tew e tew, si tawi no moƴƴi ka l'islam. An maaki, "Man sana'a lakum aw ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, fad'u lahu hatta yara annakum qad kafatumuhu." Maaki, mo waɗani on ko moƴƴi, yoɓite moƴƴere nden. Soit ko sifa muɗum, maa ko wayta wa ɗum. Si on mara ko yoɓitiron, du'ane mo haa o yi'a wonde, si on marno o yoɓitani mo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbalu al-hadiyya wa yusibuha. Nelaaɗo no jaɓayno neldaari. O yoɓita neldaari ndi ɓuri ko o neldaa ko. Yani, ɓe inna hadiyatun bi niyyati thawab. Neldugol goɗɗo tawa no faalaa yo o yoɓutu mo ɓuri ko o neldi mo kon. Iwa Fuuta ɗaɓɓa gertokun e kilo 2 foññe, arda e nawnaare tawa ko nde ñawnditee ko 3 millions. Mbeɗa neldi, mbeɗa neldana en ɗo ɗum. Min neldaani. Koko nango liƴƴi neldata lingi ngin ko kuccol tew. Wala kulli kono no haani. Ɗum on ella alaa ka on tigi yoɓita moƴƴere nde o tigi waɗana. Na en hara no tagi. Maaki ɗo sonnaajo hara mo mari moodi makko arda e worɓe jananɓe ka suudu, ɓe konkata. Ɓe ara tun ɓe naata, ara o tiggaaki. Ko honɗum kanko, on solution makko kanko o gerata ɗo? Sonnaajo jogiiɗo gorko pulal, arda e worɓe jananɓe tun, juha ɓeyngu muɗum, tawa wonde sonnaajo on, ɓay si ko ka nder suudu kanko tun, o tiggataako, hay si ko buumiiɗo, o buumataako. Oya arda e worɓe jananɓe, haa ɓe naata, ɓe juha mo. Ko honno o gerdata? Yo falu baafal ngal moƴƴi. Woto accu baafal ngal no udditi, yo soku ngal. Si gorko on ara, yo jili, o faalaama jilaade baafal ngal, o tawa, o kon, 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 o lanndo mo, ko onon tun? Non, non, ko ɗum lanndotoɗaa? Na min tun. Ene o habberan seeɗa. Ɓe anndi si ko worɓe, eni dayus, neɗɗo gorko mo tawata hira, kañum ella alaa si worɓe yii ɓeyngu muɗum haa ka ɓe faalaa o, sikka ko ɗum woni pinal. Yo eto ɗo hara worɓe ɓen yi'aali mo. Worɓe jananɓe hara yi'aali mo. No woodi worɓe goo, wallahu musta'an, ɓe anndi gorko si o woni kanko, hakkitannde makko alaa e ɓeynguure makko nden, hay si ɓe waɗi ko boni, maa goɗɗo goo faala waɗde ko boni, kono wi'a, "Non, terto ɓen." Wi'a no mantire no riiɗi. Ngam maa gisi ko ɓe naata aljanna. Kono ɗo, sonnaajo on kanko, taw o jaɓu mukk ɓe worɓe juha mo ton. So tawi baafal ngal ko sokotongal, so o anndi moodi makko ko heɓɓattike ka arata, imo anndi o arda wonde worɓe jananɓe, yo soku ngal, o faama ɗum. No moodi makko konki o, on tuma o annday, o moƴƴintinno so o uddita baafal ngal, ko ɓe nayi tawfiq. Ɓe lanndino wonde sonnaajo, haray mo buumi, ɗum ga waɗde examen, kono ɓay o ƴettugol photo ji kadi waɗi examen, o ɓeyni ko ma o ƴetta ko buumi kon, so ƴettan photo. Yalli no dagani mo ƴettugol ko buumi kon, ƴettugol photo waɗi examen. O lanndi on sonnaajo buumiiɗo wonde waɗde examen, yo non ka tiirugol photo ji ɗin fii ko ɓe moƴƴinirta carte, on tigi naatiroyta ka salle d'examen, ɓe nawa ko ɓe wi'ata ko buumi kon, yalli mo waawi ƴettugol ko buumi kon. Ay, naam, yo ittu ɓe ɗum ɗon, ɓe ɗum ɗon. Kono no fotno hara ɓe heɓayno solution fii sonnaaɓe buumiiɓe, hara so tawii ko e ka salle d'examen ji, maa tiira woni photo ji, hara ko rewɓe tiirata sonnaaɓe photo. Ma moye ɓe inna tun yo tigi addu photo. Kanko no waawi yawde jooni e studio ji goɗɗi goo, on tigi no waawi faamondirde e maɓɓe, hara ko debbo, ɓay noon studio ji hara rewɓe no toon. Ma, en tout cas, tiira hara ko duma hara makko tiiri mo. Ɗum noon ɓuri moƴƴude. Kono so tawii woni feere alaa, si alaa no waɗe, yo waɗe jaɓete haa no heɓe no waɗe. Wa billahi tawfiq. Maaki sonnaajo jombe, kono tawi ƴetti reedu gorko goo. Yalli si moodi makko jombuɗo mo, ɓe newondiri, balɗe o gal ɗum continue. Sonnaajo o jombe, kono fewndo ko jombetee ɗon tawi ko reedanɗo goɗɗo. Goɗɗo ƴettinino mo reedu. Oɗa gorko jombuɗo mo anndaa ɗum. Yalli haray si ɓe faamondiri, ɓe waawi continue dewgal ngal. Si tawii dewgal ngal fewndo ko humetee, hari sonnaajo on ko reeduujo, tawi goɗɗo reedinino. Dewgal ngal humaa e hoore ndun reedu ɗon, yimɓe humɓe ɓen ɓe anndaa. Ngal dewgal ɗon ko bonngal. Gorko on, si o anndoyi ko sonnaajo on ko sowiiɗo, ko yo woɗɗito mo, o natta mo ka mawɓe makko ɓen haa o jibina. Si tawii mettitaali mo, o yaggaali, yo waawi humutugol dewgal wonngal goo. Kono ngal ɗa dewgal ko bonngal, ko ɗum ɓuri sellude konguɗi karamokooɓe, ko ɗum Imam Malik e Imam Ahmad wi'i. Ko Imam Shafi'i, Abu Hanifa wi'i dewgal ngal no moƴƴi. Kono ko selli kon, dewgal humaangal e hoore reedu, ko dewgal humaangal e hoore edda. Dewgal humaangal e hoore edda ko dewgal bonngal. Hara noon ɓe waawi moƴƴintinde ngal yeeso tuma debbo on jibini, wa billahi tawfiq. Ɓeɗo kadi lanndi ɓen wo, sonnaajo hara si o nawni, fanni mo on selli, kanko e moodi makko ɓe yelti. Kono si o nawni tun, moodi makko añay mo, jonnataa mo ko ñawndora, o est-ce que kan kadi fewndo ka o hikki ɗo mo waawi salanaade moodi? Kadi ɗon daga ɗo ko sonnaajo jombaaɗo, ani gorko makko on tigi on ko yetto soojo tigi tigi. Fanni himo selli, haajuuji ɗi fof no martude 5 5, haray o fija jala, haray welni ha. Kono so sonnaajo nawni o, haray gorko on o seytini, ɓay haray haaju alaa e huccaade hoore fayda o ñawndata mo. Kono no watta si kankari mo waawi, si o liggi kankari mo waawi salaade, o woyna yo sala. O anndi ko boni naa ko boni yontirte. Hono Allah wi'i, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Idan, kanko wota o tewto moodi makko e ɗum ɗon. Moodi makko ko duula. Ɓay neɗɗo wo neɗɗo ko on nokku ka nawnaare jippo. Hay nulaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen ɓe nawne. Si tawi woni an ko ka fewndo ka o selli o, an ko ɗon tun, ɓay ko fewndo ka haaju huntoto ɗon ko ɗon tun. Si o nawni, hakkitande ma alaa. Debbo on wonaa yo salo fewndo ka o selli ɗon, kono ko yo haala mawɓe makko ɓen e mawɓe moodi makko ɓen, wonde moodi makko ko ni jogori mo. Ɓe yeetoo mo ngal duguloyaagal ɗon, ngal ɗon ɓe jaɓantaa mo few. Ɓee ɗoo ɓe ñawndira ɗon non, wa billahi tawfiq. Ɓee ɗoo kadi ɓe lanndi wo si goɗɗo jibinii 2 jours tun o laaɓa. Après wona ɗon kadi a fuɗɗitoo kadi à 15 jours tun kadi o laaɓita, laaɓa. O est-ce que jooni imo waawi hakkunde 2 jours e 15 jours mo waawi lootaade ɗon hannde kadi o ɗum? Sonnaajo so o jibini, hay si ko ñande o jibini o laaɓi, ko yo looto o fuɗɗo juulde. Si woni noon ƴiiƴam ɗam artoyi, o areta juulugol ngol. Si ɗam taƴi, o looto o fuɗɗo juulugol ngol e nder balɗe 40 ɗe. Si feƴƴi balɗe 40, ƴiiƴam no jokkondiri e makko balɗe 40, ko ɗon hatti, haray ko yo looto o fuɗɗo juulde. Hannde kadi ɗam ƴiiƴam ɗon kontataake ƴiiƴam jibingol, ko konte ko ƴiiƴam ñaw. Si ɗam wonde ara seeɗa, taƴa, ara seeɗa, taƴa, e nder balɗe 40 ɗe, yo ittu balɗe ko o laaɓi kon, o mottindira ko ƴiiƴam ɗam ari kon haa kon ko ƴiiƴam ari wona balɗe 40. Si timmi ɗon, aray yo waɗ stop, yo looto o kontina juulugol ngol hannde kadi. O kontaama ko e wonɗo e sonsaade, wa billahi tawfiq. Ɓee ɗoo lanndii ɗoo wonde yalli no dagii ka sujuud, ara wonaa julde farilla, waɗugol sujuud koraare nden ka haala pulaar. Ko ɓe lanndii ɗoo hara ko naafugol on tigi woni, naa julde farilla. So o sujjii, yalli mo waawi toraade e ɗemngal makko ngal. Rasul sallam maaki, "Aqrabu ma yakunu ar-rajulu min rabbihi wa huwa sajidun. Fa akthiru fihi du'a, fa qaminun an yustajaba lakum." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki jiyaaɗo on ka ɓuri ɓattaade Allah ka o sujji ɗon. O wi hebbinee du'a ɗon no tanƴina Allah jaɓanay ɗon. Si ko naafe noon, ti no waawi waɗde e haala muuɗum, kono si ko julde farilla, ko ɓeru du'aaji ɗi Nelaaɗo du'inoo ɗin tin, tun ko ɗin no tun o tigi du'orta. Wa billahi tawfiq. Sallallahu alaihi wa sallam. Yalli no dagii juulugol darɗe ɗiɗi ka subaka, ɓaawo subaka on salminaama. Ko ɓe lanndii si tawii darɗe ɗiɗi juulete ɗen, si fajiri feeri hakkunde ɗon e subaka. Si no sella juulugol ɗe si fajiri, si subaka on juulaama. O anndi ɗen ɗon ko naafila muqayyada. Ko naafiilo happanaaɗo waktu. Ko honde waktu makko on woni, ko wonde ko fajiri feeri, ɗon e subaka on juuleede. Ko ɗon woni juulugol ɗe ɗon. So on tigi juulaani ɗon, haray ko yo yoɓoy. Yoɓugol ngol non, hay si subaka on juulaama, na o tino waawi yoɓugol ɗon. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yii goɗɗo no juula ɓaawo subaka juuleede. O maaki, "A arba'an fi subhi?" Ene subaka on ko nayi? O inni mo, "O, ko ɗeya ɗiɗi wonno mi juulaade, ko ɗen ni." Nelaaɗo fanti. Holli wonde en laalaani ɗum. Kono ta neɗɗo sutti hoore muɗum tawa ɗi waktuuji maa ɗe juldeede happanaade waktu, wacce waktu majji on feƴƴa, so nanga yoɓugol. Haray ɗum ɗo moƴƴaani seeɗa, ko billahi tawfiq. Ɗo lanndi o sonnaajo, so tawi moodi makko o inni mo faalaa yaade janngugol. Moodi makko ene waɗi ko ɓuran ma o. O yehi janngugol ngol, o arti o tawi moodi makko no monanii mo. Aɗa est-ce que heɓay bakkaatu? O sonnaajo faalaaɗo janngoygol, o wi'a moodi makko, "Miɗo faalaa janngoygol." Moodi makko ina waɗu ko faalɗaa o. Tawa ko faalaa ko janngo, o yaha o janngoya. Kono ara tawa o waɗi ko faalaa ko. Ko ka haala woni. Tawa moodi makko wonani mo, est-ce que o heɓay bakkaatu? O heɓataa bakkaatu. Ɗum moodi makko waɗi ko takhir. Waɗi ko faalaa o. Fii kala on ko faamotoo ko wonde o weltoraa. Kono noon, hara debbo alaa bakkaatu. Ko woni tun, si tawii gorko o faalaaka ɓeyngu makko janngoya nganduɗaa ɗo maa e juuɗe o ustaasjo ɗo, wonaa yo debbo on force ina ko bee ɗon so janngo. No woodi problème ji, no woodi e muɗum haa. Si tawii moodi ma inni o ɗo a janngataa e nganduɗaa ɗo, maa janngataa juuɗe o ustaasjo ɗo. Ta ŋato wi'a ko bee ɗon. Si naa ɗum adda jooni o sikkito ma. Haray ko honɗum haanoɗaa, ko inna gasi jooni mi jaɓi, jooni holle ɗan ko honto mi janngata. Maa ɗum janngine ɗan. O janngine, maa o holle nokku kadi, ka jannga tawa ɗon ɓernde makko nden no waali. Ko woni no waɗɗii sonnaajo yo janngu. Kono no wi'ugol ko e juuɗe docteur Maduri, maa ko e juuɗe docteur kaari, maa ustaas kaari, o wayi. Si moodi makko faalaaka yo janngu ɗon ɗum, wota o janngu ɗon de, ɗum ɗon no heɓde dewle nokkeeli goo. Wonde hara piiji goo no nder ton, wallahu musta'an. Eni ɗo kadi woɓɓe wono hara ɓe buumi. Kono worɓe goo jananɓe aray ton, ɓe ronka buumaade. Kono si ɓe yii jooni, masalan, hara mo anndi, masalan, ustaas hara ɓe anndindiri, ɓen ɗon ɓe buumo. Kono si woɓɓe goo arii ton, jananɓe goo ara, ɓe ronka buumaade. O ko ɗum ñaawoore ɓen non. No hawni faalaaka jaabaade lanndal, faalaaka waɗa kadi asla. Sonnaaɓe buumiiɓe goo, fayde ko moodi maɓɓe ɓe buumani. Honno ɓe buumanori moodi maɓɓe? Si moƴƴi wonde e moodi maɓɓe, ɓe buumoto hara worɓe jananɓe yi'ataa ɓe. Maa hiɓe anndi, annduɗo moodi maɓɓe anndi ɓe no ɗon, ɗon ɓe buumo haa moƴƴa. Si ɓe ndaari, ɓe tawi fewndo moodi maɓɓe alaa ɗon, annduɗo moodi maɓɓe alaa ɗon, annduɗo ɓe alaa ɗon, ɓe buumito yeeso worɓe jananɓe. Ɗo ɗon waɗde ɗuuɗa, inchallah, ɓe ɗuuɗa, alhamdulillah. Woɓɓe goo ko ɓuri ɗuuɗde ko, jarrabuyee mo marɗen, enen affaire sociale on, miɗen yanƴi haa feƴƴi. On tigi buumano worɓe jananɓe yaasi, worɓe jananɓe e makko wonɓe ka nder suudu makko tawa buumantaako ɓe. Imma ɓiɓɓe, wiyooɓe moodi makko kaaw, maa wiyooɓe moodi makko bappa, maa ɓe moodi makko wi'ata kaaw, maa ɓe moodi makko wi'ata bappa, e ɓiɓɓe denɗiraaɓe makko, sifo on ɗum ne'eteeɓe wonɓe ka nder galle ton. Hara ɓe ɗon buumantaako ɓe. Ɗum ɗon fayda galleeji ɗin no heewi tew. Wonaa ko haram. Si tawii ɗum wonti na buuma haram, wonaa mo gastaama ƴettude few, na e buumita ɗum. Ɗum ɗon non no heewi galleeji men ɗin tew. Waɗi enen hiɗen felliti wonde haray ɓe wi'oowo moodi ma bappa, maa wi'oowo moodi ma kaaw, maa mo moodi ma wi'ata bappa, maa mo moodi ma wi'ata kaaw, ɓee ɗoo, ani ko e zuu mahram ɓe jeyaa. Wonaa ɓe zuu mahram few. Ɗum waɗi hara yimɓe yo watta yiga si a buumike e ɗo, hara nani ko ɓe wi'aɗaa ya buumano ɓe fof, wonta buumanaade ɓe. Ta waɗir sabu moodi ma. Waɗir sabu Allah subhanahu wa ta'ala. Puisque na moodi ma yoɓoyte ñande darngal ko buumiɗaa ɗo ko. Ko Allah yoɓete. Sa waɗira non fii Allah, haray kala joɗni ko junngo Allah woni, ko billahi tawfiq. Jooni lanndal sakkitoro anngal, ɓe woɓɓe aɓe faalaa jommindirde, kono hara ɓe waɗiino zina. Jooni ko honno non ɗon sellay ka sellataa? Woɓɓe lanndi ɗon, ka ɗon lanndal sakkitingal ngal, inchallah. Yimɓe faalen jommindirde, kono hari ɓe waɗi ɗin zina. Sella ka sellataa. Ɗon anndi mi jaabi ngal ɓuri laabi wuluure. No jeyaa e lannde nde mi sonjodi e muɗum lagine ɗo. On anndi ko haani kon taho, ko lanndagol enen si gorko e debbo waɗi zina. Ɓe qirritike ko honɗum ɓe haana waɗeede? Ko on question ɗon tan fota e lanndeede. Tawi diwɗon non ɓe lanndoo fii jommbindirgol. Si gorko e debbo waɗi zina, si tawi ɓe gorko on ari jombaali haa hannde, debbo on jombaaka haa hannde, ko ɓe focco lewru 100. Ɓe walline ɓe pooɗe ɓe focce lewru mo ɓe 100. Ɗin ɗis. Gorko on raɗe yaltine ɗum hara o tippaa ɗo hitaande timmude. Si ɗum waɗi, on tuma nde ɓe lannda noon, so tawi ko an jombiri ma, so wata jombirde. Kala si masala no yeddondira, gila fewndo sahaabaaɓe haa hewti fewndo ɗo. Min miɗo tawti wiiɓe dagataako ɓe jombindira few. Ngal dambugal ɗo si udditaama ko dambugal bone moolanaaɗo. E kadi foti gorko so o jombay sonnaajo, hay si ko sonnaajo bonɗo, kono hara kanko anndaa bonki makko. Si o holloyi bonki yeeso, ina, "Ah, mi anndaama." Kono mo bonnuɗaa haa gayni fes, a jombi on ɗon, on ɗon bonnoyta e gorko goo, inna, "Mi anndaama." Ko noon kadi debbo foti wonoowo moodi ɓiɓɓe maa ɓen, hay si ko bonɗo, kono hara a anndaa bonki makko ki. Si a bonidi e makko haa kadi o jombitiima, o yahi, a nanngidoyi mo e debbo janano. A anndi mo jokkodiri e worɓe janano, ɓe wi'a on, a inay hari mi anndaa. A wi'ata hari mi anndaa. Al-khabithatu lil-khabithina, wal-khabithuna lil-khabithat. Wonaa ko haali, ɗum ɗon no foti ngal, ɗum ɗon walline to. Ɓay Allah no waɗi ko lellata, worɓe no woodi lellata, lannata, rewɓe no woodi lellata, lannata. On ɗo ɓay tun o jiiɓindiri, jiiɓondiri, mo ɓe yo ɗaɓɓo e nokku goo ɓay no woodi. Ɗum ɗon woni ko haani ko, torki Allah, Allah arsike ko laaɓi, ko dagii, ko moƴƴi, ko o yiɗi o yarni ko. Haray on jarnaama, on weltanaama, onon ɓe sonnaaɓe ɗo, e o initiation ɗo, fii jokkondirgol, fii tammbitagol Lislaamu on, ɓeru ko marɗo feere ko, mi weltanike moƴƴi, mi jarni ɗum, torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓantu fii mooɗon, yo Allah jaɓan mo golle ko wonɗon e waɗde ko fof, e kala mo koɓe kadi wonɓe ɗo, wonɓe e wallitaade e tammbitaade, en jarnii ɓe, weltanike ɓe, ɓe ka mediyaaji wonɓe e tokkindirande hakkunde gaɗa e gaali, en jarnii ɓe, en weltanii ɓe, en tori Allah subhanahu wa taala wakkilaade ko woni waɗde ko ɓe yani, ko woni yagaade ɗum Allah waɗi ka peesirde maɓɓe moƴƴe. No tummbondirɗen ɗo nii, yo Allah waɗu tummbondiren ka aljanna mum ko toowde. Hara ko ka Firdawsil Aala, hara leddataake ɗum kadi. Wa barakallahu fiikum wa fiikunna. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.